ganduno no min baadi so mi ari mi tawtorama yirde mudum ko yewtere tan beeto do ngati o do ko min dendi daawi reedu o do so wi na huma ne ina tenga nayam dum na gasa wonde be beeto mi tan ko weltaade sino do ganduno hakuna me o do beeto den ko welnude hirde de be hen ci kama taw amadu kono to mbi dum en leloyi be hen ngati yewtere yimbe jokki yewtere debbe batti yide birom bambaado nangi e fantan nangunoobe jeewta ama jambolel wi gumal gumal wi bonna o wi no badda baanya nambe calmudiri ha shadi gasi goto mabbe fu yado goddo ko baanya o wi saari jamde debbo bolu wi ma tenga dum nayam a tengi dum nayam da wadi ko fe wadi ko feemi ko welimi ngati naydi ko enen dendi dum sa tengi ton bennan min horam somi tenge nayma he benna guma lawdo sama jam jalalu mo amadu wana jiggore nay jahanon no maade mi tengirani di endam ngati an wana endam kibirno daade mbo wi o ama jam polel de jahuli juuti ma accata wana endam o mbo wana endam kibirno daade juude farisabu mbo wi o ko chonde kure kapsinaaji somi jogori tengde mbodi ni kay ko chonde kure kapsinaaji kono wana jiggore nay jaham mi to ama jam polel mbo haadi ko dum biida mide nyaagi ma wota ran naydi joni joni ko ceedu nay joni tiidaani accu ha ndungu ruuma so ndungu sildi yehi ha saanga dabbunde ɗi geggi yehi ha gese coñaam ɗi ngarti ɗi ñaayti ha cumuuli cumi dabbunde fuɗɗiima naatde oo mbaktu bisimilla ma sa arani ɗi arani nay sa woppiiɗa woppii nayam kono joni nay tiiɗaani mbaawa dogde yontere so nay morsiine no keewi keddam kono tiiɗaani so ndogii balle tati tan nay mboni miɗo ñaagi ma accu haa ne mbiimi nde ɓe mbaddi ɗon aadi gumalawɗo samba jam jalol hooti jengel ama champole li yaade yere jeyna babe ko hooti yeehi ha on waktu yoni labbo immima ɗon no ndaaro e jiggore gumalawɗo samba jam jalol wimma mama labbaɗo yettoyo madina i labbo wimbo heɓani gawri kay anndaɗo haɗata dartoyammi ko gawri o yarminel ma madina champole o wisanili kam hay somi andiyano ko yettoya to mi yettoyto gumalo wimbo sa yimiɗe salminama champole mbiyama lajal amen yonti hokkimo fiyande hokkimo kural hokkimo kapsid mama labbo fiɓe wutte muɗum dayi ɗo ari fo namno lawol madina o holle haw ari e madina champole saanga ala sara o feñani madina champolel o tawi ama champolel ɗo caggal wuuro ga na ɓoli ha laaɓi na ñori koyɗe tuba muɗum ɗe na dogdo ɗon e goleje keccen huma goleje sukaɓe humoɓe goleje ciwa arde mama labbo tolnimbo kanko amadou wi salamu aleykum amadou weeƴimbo wi maaleykum salam mama labbo wi maccuɗo andana kam galle ama champolel to heedi ɗo maccuɗo ne labbo ne sikka ko maccuɗo amadou nangirno noon koygal golel tan dari wimbo ay ngol lawol ngol ndewɗa ndewa ngol tan peccita wuro ngo hay sa namnaki lawol ngol rewat tan koye hakkude wuuro he sa natoye hakkude wuuro he ma are galeyal manngal jaaɗgal laamgal ndimangu no ɗon humi hono maggu ala leydi moɗo na jaagane lawol rewɓe fulɓe ɗiɗo yoɓe woɗeɓe yoɗɓe na ɗon damal suuden fo ngal jiiɗa laal manngal larugal na ɗon ganda ko ɗon woni gale allah macampolel naata ɗon mamala boyi ha woɗɗoy dari wimbo maccuɗo amadou wimo nam o yani hakkude ma allah honoma e bonde mbaɗa meeɗi calmodirde mo amadou wi ala mi yani so wona mi dartin mamala bo jali yawtoy galleji ama campolel dogɗa e goleje m no huma nde mama labbo heɓɓima sifa ama champolel haw yetto naati galle o oya salamu aleykum rewɓe fulɓeɓe mbadde makko ada kumba egge billal samba waali ɓe gaddi ndiyam ɓe gaddi tufam kosam wuurwa ɓoɗe mbaɗa hen ñam mama labbo yari ha haari mbabba huma oyiɓe ko ɗo woni galle amadou ɗo de wonno sifa o ɓe mbiya ha ko ɗo woni galle ɓoccone ndede debbo makko jeewo o wi noon o wi mate wona lawru raniru giwruɗa o wi ko toon kay oya ƴagani to ɗeto bille duumali wordu tan wandu no hardani maccuɗo ni na dogda goleje kecce kewɗe ni mama labbo wi somiɗo malade mata wona on mbimi ko maccuɗo debbo pulloyi ko on sa yimbo tan cikkata ko maccuɗo way kono hardani ni ni mama labbo wi nden kan dokki kam jappeje mbabba miɗo yaha gadi mi mbimbo ko maccuɗo heddi mama labbo nangge jappeje mbabba muɗum rewɓe fulɓe nangge jappeje mbabbe mama no wiya no fawa e mbabba no yaha rewɓe fulɓe no wiya wallahi mama yatama o ara eɓe on pooɗe ndure ha ama champole lari badiano na wakki wutte o
hen ama shampoolil ari na wakki wute o uy bismillah ma malaw mama la boy mo ba uy malaw ko woni uy yafatan ba ammi wi maka maccude bonni ma uy mi wi maka maccude ama shampoolil mo bismillah mama min dum hay batte gorko mbaadi mudum ko barke kadi ne so mi wiama ko maccude mi mettinta bismillah mama o warani mama labbo on jawdi mama labbo wali don e ha yimbe kirtima mbali nyamdi latire tewe kosam o mama bismillah e holi haaju mama mama labbo min de ko gawri dar tam o mama labba mata nanani jaaje bambaado suwi kam don ndi wonay paynoori aynaabe felle jigaaji do ma yabba jaaruje naado nawi ammi mi kanyum dañi demo o dañi gaynaako mama labbo mo min nani o gorko dado me de malala e mbal bismillah waldo mama labbam ha wer sila leñol gawri fo mi rokki ma hen mata mama labbo wali do be mali yewtude ni ha weti subak mama labbo hokki dum leñol gawri ngol wino fo rokki dum hen mata o lubi dum bamdi joyi ya weti subak mama la burim dana ma bandi di o dusi duma dari ma damal galle mama la boy pour le jom yeyi hol mo ndokam mi bamdi ma ama champoli mo mama la bam bamdi di bama gawri ndokuma mi ni sayi mi sal mina galle ma la bo shiftori ko nela no do wi mo ama champoli amadu mo na wi de mi do nela no e mami daano yottinde amadu mama la bone do kaji nela ma yo yottin o gumalo do sama jam jala do sal min ma to jengel kanko rokki mi ndedo fiyande chonde kurale capsule o wi o wi ma wadu modon yonti hankadin ko kodo maade amadu wi sayi himbi am bismillah de wari fo midu min mi do tijji mota mama labbo den jengel be den ni mbadi dawul be pini subaka be ndawi be mada wal ndawa a shanga ala shara nangi ndara mudde nay ama champolel jofi ama champolel na pewniti na padi be hankadi ga subaka fo way ko no dewgal bi ni subaka fo wiete ko wadata hande walla wadata jang ye habe jotti ma madina champolel be ngoni auto bangé changul he changul nakuni mabbe auto bangé ko galleji madina gumalo be mbalen do ha wete subaka nangene nay jengel be mbali do yibe kirti matan gumalo do sama jam jalal wi biram bamba do biram wi mo nam o si yimbe na ganni riwde nay janani subaka de woto njom nanganen fantan jewta sukabe fulbe be naydi non ko woni be kedi goni ko do hakkune mabbe do tambiro bamba nangi o do fantan jengge biro bamba do don di wor nay paynoori aynaabe nay baanya do no baanya likibu ba joni e shondu darewe na masina be geeli na be coyre mo geere jeeri mbayle cigilon cagalo nyalla ka baani bala beldani cioli yombo nako nelanta ke jengge goji mbille ko no jamalluke pijindori kini keccidi galladi joddi barum be deedi di gacca andadi yewtan no be to wura ma champolil dombi jam dum kamana dande bamba dum wana dande bamba be mbi ko dande bamba dum ne kay ama champolil yota wana kuno jaje bamba da ama champolil wi nyebo dande dum ne kay ko dani birom bambaado nan ndoke kam hoddam jaje bambaado ama champolel o hebi holdum mudum hebi do galle ama champolel do wadi hirde kam rewbe mudum birom bambaado nani wadi hirde cagal cangul jaje bambaado nani wadi hirde do galle ama champolel do naydina leli do hakkune mabbe do jaje bambaado mo don di wor na paynoori aynaabe felle jigaaje do ma yaba jaaruje naado nyebo dani mo nyebo tatal dali gaandi maangu fullo ya non de dia jombol yeru duri dem ngatam kala kuuma kamalu gergelle mumdi gonde ciukur leje kobe girom bambaadu ya juntugiin tabilami jaalo tabilami wulunde tabilam coyri juntugiin banu juntugiin coyre mo gere banu digi chambay faakur dem bay konto gumalaade chamba jam jaalal jaalal mu lumbali ke waasha ma bara meedani chongudi jiji ka meedani bamdi nay chonguda dumen kepta ay latte jolo pulle ya non de arti jaaje bambaadu ni yima cagal cangul birom bambaadu ni yima cagal cangul naydina leli do hakkune mabbe do ceda fo ban man hen imod sagata bi jengel be pelle fitilaji na gordo badina tebbo
suka be bal bal ben pelle fidilaji ne gordo na tebbo be baldi non yi ha shaanga shalat biron bambadu namay nabe geeri nabe choore mo geere jeeri mbayle ciglon cagalo nyalla ka bani bala mbel dani cholili wo banan ko nelate jengel fulbe gimme njule nange nay jengel be ro kam dadi goto fo taami juuli dadi didi be dadi bambadu ama champole lo yi nyebo dani mo nyeba tatal dali gandi mang yo allah hokku jampulo ya non de arti jombo leer duure dem ngatam galo kum kamalu gelgerle mum di gonde ci gurleje ko mbal mbal be dadi jengel be dadi jengel be nange nay yere jeena bana biri hen boyna biri todde ha birdugal hi kanko yere jeena bo yari kedam lam hala boy jengel be mi de nyaaguri o jabba wala kala mo do bardo mi hakuni do nange hore yo sheikh redam dum belena ndawari maccudo jarga metta tammi tanko goto mo do maram mi wasa sheikh de redam ne heewiri pelli tal no mamadou koulibaly ni mamadou hambay do en waso koulibaly jengel be nange nay bal bal be nange nay ama champolin hebi damal suudu mudum leli ma jalawol he jaaje bambado no jodi ni fi o do fanta nay jengel be diwi nay bal bal be dogi ciuri nay ciurama be nangundiri cionde kure kaptinabe maabe barumbe kewi jengel be jaade nay indutibe biñe bo daani nay de jengel be nawi be mbadi shagataabe njehi buula yo ngar mballa be nay njehi shagataabe njehi buulaari maabe yo ngar mballa be nay njehi be njehi raneeru yo ngar mballa be nay njehi raneeru amadou hogonaabe yo ngar mballa be nay njehi charnge naabe yo ngar mballa be nay njehi gure pirlinode madina de fof shagataabe muudum en dadi ngari mbatte lappul be jante mbal mballe haabe kepto yi jengel be nay ciura mbal mbal be jengel be nangundiri tonde kure kafinaaji ha jaynge doge leydi maybe barumbe keewi mbal mbal be dari jengel be jaade nay biro bambadu yobbe namay naabe geel naabe choore moger jeeri mbayle ci gilon jagalo nyalla ka bani mbala mbel dan cholili wombo nako nelanta ke jengel gogni bi le ko no jamali luuke pijidoodi kine keccidi gallaadi joodi di beedi alla joodi di kebaani di gartidi nyuunyaale kuunaali hadi ndi won rewbe resobe rewbe bandu men ko den jorom geedeede ari buli gidan nangi nyaawlaay heddinoobe be wonno ko arnoobe ballal wodar hembo den dum wara walla minyum ngara tan takuda dum enen kam no gonde de ngabbitoode yo min kay haadi kaari mawna maayi walla kaari minyam han kadi wana naayame ko fotani dum ngare ko demote en gasiti ben dutto ko ndembe jehibe koti nay nyalli dogde gili subuni subaka ama champole ne hebi de jaayor gol mudum do imaaki birom bambaado e jaaje bambaado ara nanga odo fantan hoda hunde juuta yambo nyebo daade mo nyebo tatal dal dinga ndima ama champole lan kam ko bone woni nay jehi gele subuni subaka wi jaaje bambaadam nay di jahaani so nay di pelliti yaade bujiri boyndi artata do ndi mayata ladde on bo wonde bujiri na nyammina ledde yumu ama champole lo ono de jaaje bambaadu e jaajam jaaje wi ambo nam o jaaje arga jaajar ko jaaje manka moko pullo ma halta ko naydi jehi ko jaaje wene no mo kay hay batte hala no boni joodi tan no boddi yumira do wi jaaje min mi meedaani hulde o don naate wolde mi meedaani hulde so wona de do wolde ngul bendam ina taje de do wolde yo Allah rokku jamno ya Allah ba nde naydi nawama yere jeena bana fella worbe lawul bujiri boyndi amadu wi non di naydi ndi wama hakke kiloji joy ndi so ndi wutti hinere naydi ciusani naydi ndogira cagal ha ndi gartay kiloji didi jengel be kaabi ko ndi hadi naydi yaade ko gumalo do chamba jam jalal wi jengel be mbare ngari ndi mele naydi ne kebano jaari ngari ndi ko ciurori jengel be paluli nga palondiri ngari be timponi baadi be na pella ngari ndi ndi feeri naydi ndi ruttitim ndi jaangi njol demba minum gumalo wo fata o jari ni bangu yuve yuwe jongo mayir yulfiti oto bang gorko mawdo dogi fati madina champolil bangu ne senge jongo he yi jam dam na pacca bangeji fo ama champolil ni wi jaaje bambaade so naydi pelliti yaade bujiri boyndi artaddo tan ha gorko mawdo dare hakunde galle he yo ko bangeji didi fo na pacca yi jam bangu ne senge jongo he rewbe galle o luuki no neddo maayi don ni bujiri ndirle galle cedo gorko mawdo rutti watte lappol jaaje bambaadu wi mo nyebo daade mo nyebo tatal dal dinga ndima pullo yaano ne de arti o yamba don ndi wo nay pay noori ay naabe felle jigaaje ndo mo yaba jaaruje naado jombo leere duure de ma ngatam kala kuum ka amalu gel gel mum di gonde ci gurleje ko be amadu yo Allah rokku jam ama champole nden laawi o naadi ri suuduto
o feri udo ne yani hakunde galle o yo debbo pullo adda mo nyawndale de nono wadanno debbo pullo adi nyawndale de mo watta nyawndale de a nyawndale gaji do halji o haljiti o habbi mbol jaaje bambaado habbi ndimaangu mu o looyi koy ngalal kabere o joodi kanko jaaje bambaado amma jam polel nangi mbol yumiraado wi amadam amadu mana mo yarga amadam amadu ne yabani yuma mbo wona yuma bokkio o wi amadam armuina e endam amadu muine endu yuma hendu addi keddam on waktu gande na ngodi saydu yero shaaya ha hande ne gande na ngodi pullaso ndena muini e endu he o wi amadam ne ngaram mi do galle modon do noppi mande bama adda tamidi yara e duubi sappo e didi gila ngarmi do so taw tan ko laabal muinuda e kosam endam he yo laabaram rene amadam du jaada fo yo Allah yaltil amadu wi amini modi ko samdam yalti waddi mbol jaaje bambaado mbo donandi o nay paynoori ayna be felle jigaaje do ma yaba jaaru jenaado nyebo daani mo nyebo tata lalli gaandi maango baanya andona baanya liki bubu joonye chondu wudere pullo yaano ndi yarti yo Allah rokku jam ama shampolel ndi maangu yalti galle mo bonde debbo jeewo kumba e gaari kumba e gimbo amadu amadu mo naamo wi fadam amadu darni ndi maangu o tawi amadu ne dari ndi maangu wi amadu ne gaddata me galle ma hen duuban poti amadu wi ne kurtintu maamido ada yaara duubi sappo e didi o wi amadu min alaamu pompi me galle so wona tay ko neenema debbo pullo na sinya o nyori gude makko de habbu al makko gal yalti kanko debbo pullo o wi amadu ay ndedo gañan amadu wi mbaa ha gañande nay bu alle o wi amadu champolil ko kurti me galle ma ko so sagata pullo meedi yide de walla jungu muudum meedi momden chaayi hi wota addu so taw sagata pullo meedani yide de jungum meedani membe de chaayi yo laabal gañan nam de rene ama champolila ngati neddo ko yummu me jeewu muudum ama champolil danje wali demba baba gunna nyebo daani mo nyeba tata lalli gaandi maango o debbo pullo ko gorko buri andude jikku debbo mu mi yidano kala ngol do ko ngol somi yehimi mayi to fulbe gaybi mata mi daani jikku ma dum wana jikku ma chakana gal wana jikku ma kon haadi min na chapani mama mi weltima somi hebi nay di mi beydani ma chapo joy nyalle tege hokam gol do losol kel o jetti losol kel ngol rokki amadu setti hen cette jeedi amadu mi hakke ko kongol ma ngol welimi min ne deedo cette jeedi mi chapano ma hande hay somi debbo enay di ko jangu subak e ko jamma wonata simi nangulira jangu subak ndi yaata ha nangi muta jangu yi ha shang kirade jonti yetta la rugal ma ngal jaha wuna sha tawan ton nay ngarta su yi ha shang salat yetta la rugal ngal mutuda wuna sha tawan ton nay sha arti yetta de do cette ndokare be nayebe cancu ma nganda mi mayi am kesino da minne mi rokuma o do adi mi shapano ma fandam fiya fo mi mijo demba hara ke damde mama nay ganyani karlaadi kawaadi kadi mi daanaade kan mi demba jafti daanaade jamma je toomi pullo ba ngandume ade yaa den ama champolil haldi dum e debbo pullo kanko jaaje bambaado be batte lappol debbo pullo rutti dimaadi kiri yaade be kepto yi naydi ko jamma dum ne ko be tintondiraali do be mbali do jaaje bambaado mi pullo mbale do an kadi mi tampi mi hojam be mbali do ndeke do be mbali do naydi do ciagal ciangul kadi na hakkuri mabbe ciukirina don naydi ben mbali ton ha wi mbi ha wete subaka cioga naydi taja ciikiru lankadi so naati lacci jolof kebota amadu be mbali do mbi ha wete na gabbo nay ni ha futuru ben yoni jaaje bambaadu ni nyebadaane njulata wi mo njule na amadu elmi mbo be njuli be kabbiri be turi be njuli darnde wotere darnde dida bernde be nangi koppi boy na gama champole ngel bingel mudum na ferano koyde mudum na kele lapole arani debbo mawdo yere mudum heewi ko sam yili ma naydi ronki yitude hen bingel ngel tangi wadde denay to amadu nanguno koppi mudum na juula tan amadu wi assalamu alaykum wi jaaje bambaado pullo ko dande wotere de juulden taw ama champole wi jaaje bambaado su pullo juuli dande wotere nani hu nangu nag hankadi timmini ko fawti hen ko mi dandi ko jogormi wadde jango pullo ko dedo daddi didi keddidi de gaddanta kam naade ali janna Allah ya furta ko mi dum non mi tampinda horam mi silmini anka ndembe mbali don yeyi ha veti den yeyi ha veti tawbe mbali don yeyi ha yimbe kirti
jengel ben mbari ngari e nayhe ina juro ton tewna jak ama champole wi jaaji mo namo yartanje en to hidde jengel bi to jakene tewre jaaji bamba du mo nye boda na mada boni mbadi de sey nyeeto joni be kettinde be adandi ka bonno mbadi be meeda yide makono be nanirma da boni mbadi be kettinde de haju jamde barata mabbe mbar be kabuma be barduma tepe fetilaji ama du mbar ndi henta be jehi be joddi ndon fetilaji mabbe be dacci don pucci mabbe be giwro auto bangé be na mbadi hirde tan be jotti mi assalamu alaykum mi ma alaykum assalam ba jamire mon be calmundiri guma lordo chamba jam jaralo to jodi be ngari be calmini ha shari gasi be ndokama te amadu wi haari bamba do jak ni guma lo yolto giwru don be bi minen de mi giwri ko min majjube guma lo ya ha kay ndudo wen dum ko sera wendu be wonno ndudo wendu andi dum ko yimbe tat baño mawdo so dum ala rugiyanke mawdo so dum ala majjude dum no do mbay walde do ha weta tan mi hollo on lawol be jodi don sedo birom bamba do no wadi hirde wodo woday mabbe tan birom gorndi do bangu mudum tebbo bangu wi ko ni mi welano mi ko jien woddu weti do ama champolel ndu woday bido min ndun gadi mi warnaani subak ayan bu pelluno mi yani sere changel gela on ya wi on woni amad be ganda amadu aram be gori non ha hunde juuti ama champolel haabi jaaji andi amadu finni ko be kalata ko jaaji ngorbiti mboy pullo monje hen be gimmi tan nangge jungo amadu be pokkiti be jeyi habbe jalti winne de ibe bi on daccata wete min kollo on lawol be bi ala min jaha tan bele de wetodi ta min goddo yi hen goddo yono kam hodo jeedon amadu min jeya ko hedde madina noyi ko gondon oyi ko mi maccudo de odo non ko bambaado noyi maccudo na do bambaado re ko pullo kay ardaade bambaado rewo he bambaado wi ala di bambaado ko bambaado tan dima fo ardima bambaado rewale naadi dima ko dina nangi dimaagum dum fa waake maccu ngaga o wisa yeyi ma yi biete to na ma champole lo amadu mami yimbo minen kodi o wisa yeyi biya dum sindo abino ma naydi so mi yi dum mi wada dum rawandu warta jire ni amadu mbaha goddo wisa yeyi ma yi dum amadu yaha o wisa minen limade yottina amadu yaha o wisa yeyi biya na mi ama champole hul abbare kono sindo mi yino dum mi tajanno done bammu amadu ya no tan amadu dari jaaji bamba dum nye bo danam jikki Allah ben woto jaabo ko ni woto wada ala do fetel ala mba ngoto be mbarde amadu mbo an non ko halbe be fo an buri halde ko fuuy dum men neddo fo nyoo bibbe baamu men kono de do nyoy to yide bibbe baamu so namni timo dum en kultat neddo fo no waawi wiide gijum so mi yidum mi nyora dum men walla so mi yidum mami waddu mini kono jattaade jinnaade poddo wonde fashoma a gonduda ko fuyre wana jambaraga neddo woto jattu jinnaado pas foti gumaalo do chamba jam jalaal wi be he yimbe makko be naam o yono kam mine modon onon foko way e be bi baanya na way min kay o yon nani mimide yewta yewtere ama champole be bi ala wi dacce jon jabi bone so jaggima lumina so woppima dok haadi en giwi ton en jindiraade makko so jabi woto kale haala makko gacce jaaji bambaado wi ay ama champole lam baanya nam ko o do andi jikku makko goleje goni ganda mbarudi kono so nay jiitan dok tin njehen woto jaabo be barduma teppe fetelaaji jaaji bambaado forti amadu be faati do pucci mabbe to nden jaaji bambaado ama champole kooti mbaalu yito pucci to be baldi jamma gundabi ha shanga salatu birom bambaado wi don ndi nay bayno ay naabe nay felleji gaaje ndo ma yabba jaaruje naado namas naabe geel naabe joyre mogere jeedi mbayle ci gilon jagalon nyalla kabaani bala meldaani cholili o monna ko nelanta ngi mendi we goni bille ko no jamalu ke piji de we jaaji bambaado wi baanya ndono baanya leki buuba joonye chondu wuda rewe alla ko yo e ama champole dañi wali demba baba gurna jomboliru duru demba ngatam kala ko mu kamalu gel gelle mom di gonde ci kurleje kobe birom bamba do dum kay ko bamba be mbi aha kuma lordo sama jam jalal wi ndeke arnobe do be min neddo medani jam fadim ndeke ko amado jaaji garno do hakki be batti ngadde fedde pedeli mabbe ko ci nde ngandi ne nangirembe boggi be mbare haysu jamde natani be mbardano be teppe fedelaaji ndem birom bamba do luugi kuma lordo sama jam jalalam nayde su nyalda ma balda ma gonti geni yumay bab jaaji bamba da ma champoli lo luugi don di won nay paynoori aynaabe nay o birom bamba da simtiya fini a haali mere to kalda ko nay nyalda ma gonti geni nyalda ma balda ma gonti geni yumay bab eno tawrino do yumume bam mum naydi
biron bamba du yenna may nabe geeri nabe coyre mogere jeeri mbayle ci gilon jagalon yalla ka baani bala mel dani cholli wombo nako nelanta ke jengel pulu ngi mendiwe ko ni bille ko no jamal luuke pini doodi kine kecci di galladi joodi marun be deedi gaccan dadi jengel be diwi nay ama champole le bal bal be mbadde mabbe adana bal bal be ciuri nay jengel be keedi woto bangé nay bal bal be keedi o ga bangé nay goto fo lowi jengel be bal bal be nangondiri tonde kure kapsinaaji habe natti yindirde maybe barmube ke tondi ndi huldi mbal mbalbe tawa njani ha heddi cheikh mbal mbalbe jaari ciagal jengel be ngabbe mabbe jaaje bamadu be ndodo di woornay paynoori aynaabe felle jigaaje ndoma yaba jaaru nyenaado mbal china mina mbal chambay daade gelode ngangal kala buri bandu welde daan ngandu mi so mbal mbalbe ndogi mbadaani jikume ngati mbal mbalbe nanano ko mbiti jaay goto en wulani mayde mbal mbalbe na ngatto lowi feti laaji muudum men be ndute jengel be nangundiri chonde kure kapsinaaji habe natti yindirde jaynge doge leydi jengel be de chondi di hulti jengel be tay mayi haa yimbe muudum men mayi no moj jengel be jaari ciagal birom bambaadu yana may naabe geeli naabe coyre mogere jeeri mbayle ci gilon jagalon yalla ka baani bala mel dan joli o man ko nelanta ke jengge jengel be heddima hen sheed mbal mbal be heddima hen sheed nden non jengel be pobbi mbi mbayba yillo jol demba foti jolde min jolde ma min kumaalo do samba jam jaalalo onko do fo bante jol demba nden umbo wonde baadi chapo didi mbangu so di mbatte ko habbere neddo jogo e jogo faanu neba rewa makko kanko jol demba nden be pobani mo jol demba o be mbi mba foti jolde o safti mbangu tan tumbe faanu neba me holli iternaangi o yo ndian biete da ma champole lo hay goto jabaak yolde mbantangi la mbango o yo ndian biete da ma champole lo jaaje bamba da ma champole lon danno ciagal amadou amadou aneno to woto faydu deno sikka ko min woni an to wona jogi o do mbankay so lakni anne ba ma ande anne a watti so naade jonno jaawgal koringal ni ama champole li mbolu dari yeso makko yi jaaje bamba da mi wana jaawgal koringal ko mi barodi barminaandi mi do naati gudo ngabube ne coynobe so njii biata tan ko indina jogi be chabbi mo enen biñobe so njiti indina fataa dum en accu am jiata am biño to do mo ha yi tab ama du imbo mi doni jol demo ko amoni ama champole li imbo ko min kay jol demo taw wuri mo wi mo bangu pit ama du iwe hirke he wadi cinduki sasa bangu yotti taji garbu yeso taji garbu chaw gallo lekki cingoli na don dari no bangi o nyitto e cingoli ha yulfiti o to bangi kala sangal wadi tol jol dem ndari mo wi jamdi memani mo wi mata woofi ko yamadu cindo ko leedi dari daada dogi ene wi'e ka jambar kon gadi do bango faano do do gonoda ko no tawani ma don taw amadu joti ma hirki jol dem taw safti bangu goddo kanko jol dem o finni wono meedaani woofta o wadi bango e faane bam holli itere nangi o huli do amadu wonno do o wi bango pit bango taji faram puccungu taji farlaade puccungu taji nugure puccungu do wonno do jembo e lebi le ciagal laaci puccungu de bango nyippe leedi ma majji kanyum leedi he o yamadu mi woofim amadu mi mata woofi o yamadu ande ada dogami tan joni kam mi fudo laaci non o do bango so mi timpima ma bango iwe jungam o wayata kono nyaakuni ayno jumo njumri waddata nyaakuni ma nyaako re ma no womba so wana tawa yantin bango yanata e makko no mi wofata ma sallallahu jabi ndeno shafti bango jeesi jungo amadu nandi ko gonga tawa amadu dari may kebeje fiandum fetti nyaamo go toli bango yani jaaje bambaade bañan dono bañan leki buuba joñe so nduure rewe wadde no woyde bonani pullo ba parisha bo wadi jungo nanango nano nyaam fo pote makko kanko njol demba biyammi ko hoccirin nan go bango wuri ha shayan ne badi leedo ficcite o jeesi jongo tawa amadu lowti dare kebeje fiande mudum fetti namo nano go tokkiti o wonti moro wonno ko shaabu wada e bango he o wadi pedeeli koyde makko do mo ndara bittude bango timporo koyngal pedeeli makko do nangi bango jeesi koyngal tawa amadu dari ma kebeje wi fiande kan bual ngal tokkiti o jodoyi jangel bena popa njol demba foti jolde ama champole li riwir non di mangu tan feri mbo denkoyi mbal jangel bena popa njol demba foti jolde nden non yeji boy onon kam mate ko done popbi rammi hankadi juudi nano heli nyaamo heli koy ngal heli ko le worton a
ama shampolil dan wal dem babu gure nyebo daade mo nyebata tal tal ngandi ma taw guma la do samba jam jalal gite mudum lawa malamda gumalo ya bani amadu amadu ya bani gumalo o felli gumalo tati natan gumalo felli mo tati natan taw pucci mabbe jottondiri be cipiri pucci di cipiri amadu libi gumalo pucci amadu libi pucci gumalo o jodi may gumalo mo utodu e gumalo adi libde mo gumalo libimbu pucci mudum libi pucci makko be ngoniri non o mo utto amadu ha shalli fana foti amadu mo gumalo sha juldo acam julen gumalo yikomi juldo kay be gimmi be juuli be cilmini amadu tabbi mo hello tabbi dum hello be bindiri garage o fi gumalo e leydi dimangu makko fi dimangu gumalo e leydi wamba be na dari ha ala shara foti gumalo yimbo amadu sha juldo yimo julen amadu yikomi juldo de kono juldo na nyamlo waktu hankadi mimmi tampi julal koni amba champolil jamfuri gumalo do sama jam jalalu kanko hankadi wamba nyamlo julo be baddi non habe tampi go watti wiide amadu acca amadu ya ha gacca nayam uyna ma kay mi acci dum en gati hajjo mi acca ni didi koti gati bujiri ma nawti acca ma gacca nayam be gimmi be jodi be tampi ay goto mabbe wa fillude wawa timpaade goto mabbe fo ha to tutay god bam yejo bambaadu mu ya bambaadu ni ne de koy hare bambaadu e gumalo do samba jam jalalu jalalu bulumba lige wasa mabbar gumalo do samba jam jalalu ko pongda lañal ka meedani so ngudi jabaade lacce jolo kullo ba we birom bambaadu shayi birom bamba naydi koti de ko di gandi to tan di koti kono lacce jolo di buri badade madina champole we mba ha kay ama champole ha ko e ala janni jewr sendo ko yewtere shagata bondo needi no fe ay ma shuga bondo needi o bonde needi de rewi dum ha in addi dum ha ina yawi hay maw dum tagi kala mbo are mo yombo yidi biyum desal so halani mo djum mo djum be woto rokkumbe de gadi sha rokkimbe biya o jombani fi dema tay kadi allah no hokkimbe fedde makko fo kanko libata fedde makko fo kanko lutoto njamdi allah e makko gedal andi on hamnima neddo no so woni bondo needi ha yawi ma mawbe on endo dirte wonde puido ko gado todo e taro di subaka law shalo yaltudi law andi neddo fo lelo e taro di subaka law ni ala hore wana antan jogi ton haaji ha arti neddo fo mbo jammi bi um shalo be gidiraabe makko fo mawni kanko ron kido resi bonde sehil makko gor on wi mbo gidam an jikuma o sawo panduma hebata do ndesida benani gor ko gor gor ko ko newi do ndesha kala ko ned arde makko sabu walla o wadi rana dum sabu walla neware makko na ari ha yoti no modo saydu yero saya kala ko nyaaga rokkat e pini subaka be dawani on be joti mbi assalamu alaykum be mbi ma alaykum assalam bismillah mon be mbi minande mi ngadi dartude ko debbo be mbi hole mon darto debbo be mbi hamadi bondo needi ama wodo min de kala ko yimbe ngarde am jikki allah sabu allah mi hokkat kono mo nyaami halan ho diba o halani hoddibe makko neddo fo mbo halani yemi de sindo ko mimmi rokatam kala de ndokuda am biya o bonnata dewgal makko biya o ko fi o fi o fiima te ala bawdo bonnude dewgal makko ne sa felitero kimbo biya o nyande kalda da bonna dewgal makko fo fiet on wi min kala ko neddo ndardi mi sabbo Allah mi rokka badrado itibido rokim bido no wieshira fadi kacitari kono bondo jikku jikku yiwata ndeno nay bido debbo hurtin dum aduna wi joni kay mbadem be ndar ndorga ndebe ndambi habe ndambiti
subaka jango law hen debbo defi gosi addi gosi on wulo yi an koy gosi ma wono wuli koy da hala ma de andi mi addi ma de ko nanani jikamde woni bo ay anen muñu de mi arami jurtam o ala jurtu gol min sha dadana mi adana ko buubi andi an bi gijirado yimbo koni gijango to ay ko halete no ma o yimi ko ni tan gorum adandi jikam wakalo ta kon te ala bawdo bonno dewgalam do debbo defi defti hokkimbo nyaami haa haari ko wi dum an biidi ko kongol gol metti dum no fe yehi galle mo yotti mi babo yam babiraado yimbo nam awi ay mi tibinaani hay yontere galle makko joni kala ko min kaldi o mo falna mi jaatojo mbo yam awi ngita dew galal hakkunde amen de babiraado mo muñ tan sira biddo debbo muñi kadi hoto ko ndadirat biddo debbo hare biddo debbo ha wadi sha ini kilori o falni dum jattoje haa tampi ndara baawndi juuto biddo debbo maade mi nanda gorko fo mi way biddo debbo miji baamu biddo debbo illa wi mi ga hay illa mi way biddo debbo yimbo injam ayata illa wi hay illa kay mi ma mi way illa mo cikuda o mi way on ñani jida mi do nangi on jango anda mi way dum biddo debbo deji haabi andi debbo fof yidi ko yotaw baamu way gortum biddo debbo hoti wi baabo yam babiraado yimo na oy hando ndew fi hando finiri ko wiide gorko fof kanko way mbi mom illa oy hay illa kanko way min non biya non ko illa baabo yam kanko no wi hay illa kanko way mi babo yam so mi gondini koy haabre gondu bi daanya e metti ndeke kanko waawuma babiraado yum busiram dum na mettuma no feewi biddo debbo yi dum kay mi waawa halde babo yam sindo wanaano kanko waawuma sha yada ite dewgal hakkunde amen fiyete a itano dewgal hakkunde amen mi mi da wondude jawidam babiraado yum deji siram haydi ko dum mettuma mami andindo mi wayimo ha ganda mi wayimo ha ganduda hakkunde amen fo anda mi wayimo wana ko dum mettunuma sira yimbo ko dum babo yam o yimbo sa ya sa hodi ndiyambo mi wimbo to fini ci baka law jang yo habu ndima ngu makko ngu o wata nyawndale makko de fo adda silama makko ka wondo nelato momi do waddani nelato mbi won bo nelam mi yo nadu ne mbiyambo yo ardu hare non ngati mi anda on sona jabar ñande ma laaji nde yimbe lili seeda fo yalta do ndara ko de do fiyasi debbo hello we sire sire wiyambo na o yaji mo jewana ko de so wetani sire wiyambo ala lela tanan mo heppi wonno mo damini ko hare yi ha sanga salar yimbe njuli cilmini o habi ndima ngu o wati nyawdal le tan fodi silama ka o looy koy ngalal ka ber nde o jodoto hir ka tawndima ngu yal tigal uri ndima ngu tan har damal islam do o ya assalamu alaikum islam do ma alaikum salam ni hamada mari o ngo mari o yimi do wondo ne latuma mi aisha yi are yi do funange wondo hay bowal mangal nan yeso o mba hay wombo kaldu no mi hanki ina ara gay ar jahan no tanami mbo sa tayimbo don ndiyambo mi wiyo ar mi den jogondiri haaji amadi mbo wallahi ngandu so mi yimbo babo ya maran e hirado wi gorko mawdo wi mudum no ndami rokku ma do men keleji shap nawa so taw jabaani ardi belno do dam belo mbo jabba wi babu mate ayida mi forsam o yayi kay amadam mi anda tada way forsi dem wi babu moftu kange ma wala nawto ala moftu yombo tidi hore do kono somi yimbo do ar e babiraado yum non sha welni ma ba jabaani o jabaani so ta da way forti dembo mi anda non sha da way forti dembo de wi jamaata di dim forti ambo mi kanji mi tanko yo ar o so sali ma mi forti mbo jabaani non ada andi jikam de babiraado yum kay hay hore makko sha da way war mo ngadana mi hore de mi ngadum dino tanko gasu bak o wi ngaldu inshallah jabaa yammo Thank you.
indi mangu tan fay funnaay o yi haa yalti wurongo kono yon kiloji tati waare bowal ndike isirado na waawi waklaade isirado ndari gallem no soyno hanati yi indi mangu wakli tan jodo yi to bowal tu wonti don tan cugalil to ko cel tan cagatel to ko cel ina jime leedi na wadi pedeli mudum ina windira leedi alquran uri indi mangu tan haa wirtinge woyi ngel na joji kono mbo yawi dum ko ndaran dum ni ndima ngu wirti ndo benata do tan ko isirado ne ke jodi don kanko anda ngel yeji mo tan mi he assalamu alaikum o fodi laba ngal ndima ngu daro wi ngel ala mu ndiyanda mi he bawal ngel wi haji mi halanta ma angala do butino fi ngito da na dogna pucial ma joni ci baka bardel berdel berdel hay jawa la yata kam mi haa somi yino hene do mi halantam o mi ba ala ko mi nelado ko esan neli dum non sha tawo mu jida he kalnaani o mi esa o nel ma wono wiete o yu wiete de ko illa wi o yi ko min kay woni illa o yi jambele fa o yi ko mi o yi dum non esa bi ma yar ma taw wono ngadu dir ma dara ton handi ci bakko o yi mi gaya da yani mi jawali mi yahani angala da farni fe wana angal nanduda ko nete cikkudo kan waayi be fu ay chemi jogo no yaade han kadi mi hay o rutini ma ngoy mba ala ay arje hen ala andi min o yimi andama de ko no nanduda ko cikkudo kan waayi be fu min no hali ko dum ngaldu dam yaha o yimi bada nan hamadi bondo ne di o yimi kay bondo ne de mojje ne di fu mi yaada ne mata ana da buta hoy mo min de ci nda da andi mi so mi ma yaa ta na rewal yesa hoy ngannu mi yaa illa de gi dil mi jaba yaade ngara ci pire chali bi kam tam mi wondiri alla mi yaa ma taw non arata hamadi koy kombol tu hamadi mbo ko mbira o yaa ci pire chali bi kam tam mi yaa hamadi na wadi non di mangu tan telli al hay hamadi ma andar hore ma andara mo no hay pat ci tira tan sali bi kam ya hamadi bu dum non ci pirena ha so mi libi ma de yaalu wi alla nandi mi wondiri ma ngo alla sali bi kam tan en hamadi bu dum non turo ki woda ci pire o yitu dula ke hamadi ala mi be de itta ma wute ko ni tan e turu anda ko isi ko turu di be bindir garaji e hirado mawdo toy mo haado fimbo eli o yi jaman munyani munya imoyam e hirado mawdo immi o immi o dari o dari e hirado mawdo ina aram boy ko mbolu ada suusi mbatte o yi wallahi en kay mbiyen dango sali bi gam ya o yada suusi mbotta wutta o yi wallahi